نهاره من نوره معط يد المتعبد حتى توهم سبع عمات له زوجن من روم بسبعة إعبد. O wi فالدهر oɗo aduna نور annoora ليله jamma aduna ونهاره e annoora ñalawma aduna. E jamma e ñalawma noon so iwi tan fof gasi. O wi fof من نوره koye annoora oɗo ceerno. معط woni ko rokki يد junngo المتعبد maccikiniiɗo woni dewoowo Allah. Neɗɗo fof dewoowo Allah ko heɓi e anwaaru. So jamma o heɓiri, so ñalawma o heɓiri, yo anndu ko بواسطة الشيخ. Ko jokkargol oɗo ceerno. Ni o wi. Timde makko wona. Anndi almuudo kam so almudaagu timmi, o faamata neɗɗo ne waawi heɓde huunde so wonaa بواسطة الشيخ. Woni فالدهر. Ay aduna noon نور annoora ليله annoora jammayankeejo. ونهاره e annoora ñalawma fof من نوره ko immorde e annoora ceerno معط woni ko rokki يد junngo المتعبد maccikiniiɗo. Firti tan ko kala ko neɗɗo heɓi e geɗe ilaahiyankooje, ko ceerno woni waasita. So jamma heɓori, so ñalawma heɓori. حتى توهم haa aɗa wahma. Wahmu ko أضعف من الشك, ko ɓuri lo'ode e sikke. Haa aɗa wahma aan neɗɗo cikka. سبع عمات njeeɗiɗo horɓe له wonande oɗo ceerno. زوجن ɓe ndesnaama من روم to leydi Ruum. بسبعة e njeeɗiɗo أعبد jiyaaɓe. Ɗum ko أمثال العرب سبع عمات زوجن من روم بسبعة أعبد. Aɗa anndi so korɗo ma resaama e jiyaaɗo goɗɗo. Aan jeyi غلة الولد sibu neɗɗo ƴenngitte koye neene mum wona. Eeyi, ko toon wona. Ndeke faayiida o ko aan woodani, wona joom jiyaaɗo o. Kewal haalu jiyaaɓe ruumiyankooɓe ko reerɗaaɓe. Ɗum ko mawninde dokkal. Ɗum woni حتى توهم haa aɗa wahma aɗa sikka aan neɗɗo. سبع عمات njeeɗiɗo horɓe له wonande o ceerno زوجن ɓe ndesnaama من روم to Ruum. بسبعة e njeeɗiɗo أعبد jiyaaɓe. ذم الركاب مشرقا فعجبت من شمس تشرق فوق ظهر الفدفد. Kanko ceerno ذم o ginini, o waɗani gini الركاب baɗɗateeɗe. مشرقا omo yaari bannge funnaange. O wi فعجبت njooɗaami من شمس ngeen naange. تشرق ene funnogina فوق ظهر dow keeci الفدفد jeere. Ay o waɗi misal ceerno o ko naange. Aɗa anndi naange kam ene teelɗi e waktu muɗum nde feeñi. Wadde ko oɗo ceerno mo hono mum alaa, on woni mo yiɗi sifaade. O wi ذم o ginini الركاب baɗɗateeje مشرقا. Haal omo yaari bannge mashriq woni funnaange. O wi kono tan فعجبت mi yooɗaama من شمس e ngeen ma naange. تشرق ene funnogina فوق ظهر dow keeci الفدفد jeerende. Kono wonaa e dow asamaan, koye dow leydi. Ndeke noon, o arti e ko haali ko, ko isti'aara. حتى بدا لي أنها شمس الضحى وهبت لمطلعها الأجل الأصعد. O wi boom ni حتى بدا لي. Haa feeñani mi أنها no ɗum ɗo ndeke ko شمس الضحى, ko naange wollu, naange beetawe, ɓuri kadi laaɓtude. ذهبت e nge yehi لمطلعها feewde ƴellitorde magge الأجل mawnde الأصعد ɓamtorde. Te kadi ko مطلع الأجل الأصعد. Aɗa anndi ƴellitorde naange wonaa gootum. A faami? Hono no Allah wiirata sahaaji, رب المشارق والمغارب, walla رب المشرقين والمغربين. E wonde mashariqu o, wonaa funnangeeji, alaa ko fuɗirɗe ɗe. Ene jogii ɗo naange ƴellitorto, ɗoon ɓurata jogaade annoora e ko wonaa ɗum. Ɗum woni, a faami? حتى بدا لي haa feeñani mi أنها no ɗum ɗo. شمس الضحى ndeke ko ɗum naange wollu haa naange beetawe. E laaɓtugol mum e peeñal mum. Kadi ذهبت naange nge e nge yehi لمطلعها feewde ƴellitorde majje الأجل mawnde الأصعد ɓamtiiɗo. وجدا جلا بالغرب محلا فانتهى للشرق رائح مزنه والمغتدي. Feeñi kadi ndeke وجدا ko ɗum toɓo. جلا ene hunci بالغرب to hirnaange. محلا kokke itti bannge hirnaange, hokkere fof iwi toon. Firti ko majjere fof momtiima hirnaange, ko ganndal tan heddii toon. فانتهى tiindi للشرق funnaange رائح hirndoore. مزنه ruulde mum والمغتدي e dawoore. Ruulde hirnoore e dawoore hankanti tiindima bannge funnaange. وجدا ndeke ko ɗum toɓo, ko bannge nafu o. To binndi ɓennuɗi ko to bannge mazharu o feeñande nde. Ɗo noon ko bannge nafu o. وجدا ko ɗum toɓo جلا ene hunci بالغرب to hirnaange محلا hokkere. فانتهى tiindima للشرق funnaange رائح hirndoore مزنه ruulde mum والمغتدي e dawoore. وولي قوم أوب نحو مليكه مستحدثا للعهد خير موفد. O wi وولي قوم keetɗo yimɓe o, mo Allah lomtini e tagoore o. Ay خليفة الله في أرضه, ɗum woni ولي قوم. Aaba o ruttiima nahwa tiindaade he malikihi laamɗo makko woni Allah. Mustahdisan hambo hesɗitini lil ahdi aadi. Ene wiyee ni walla lil abdi wonande maccuɗo. Khayri ɓurɗo moƴƴude e aadiiji muwaffidin e kumnugol. Woni wa waliyyu qawmin, kanko waliyyu yimɓe o woni keennaaɗo. Aaba o ruttiima nahwa tiindaade e malikihi laamɗo makko. O yehi haa jooni masalan nootoyaade joomiiko. Mustahdisan hambo hesɗitini lil ahdi aadi. Khayri muwaffidi ko ɓuri moƴƴude e kumnugol aadi. Fa ata bi manshuril wilayati zaniyan. Awfa biha mimma ata badi badi. Waɗi mo wiide ni, o yiɗi wiide ko ceerno o yehi funnaange hono Makka. On tuma masalan ɗum waɗi ko yiɗi wiide. Nde wonde yoga e magamuuji fiilete tan ko toon. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu magama gawsiya, o fiila ɗum ko Arafa. Ko heewi e magamuuji ko toon waliyaaɓe njahata haa keɓa ɗum. Fa ata bi manshuril wilayati zaniyan. Awfa biha mimma ata badi badi. Wadde fa ata o addi bi manshuri ko saakti woni ko lolli alwilayati waliyaagu. Zaniyan laawol makko ɗimmol. Ko addingol noon awfa biha ene ɓuri huuɓde e timmude. Mimma ata ko adduno baadi laawol badi garwani o. Fa ata o addi bi manshuri ko saakti woni lolli. Alwilayati waliyaagu zaniyan ɗimmol makko. Awfa biha e ɗum ɓuri huuɓde e timmude. Mimma ata e ko adduno baadi badi laawol garwani o. الهدى فسمت به. لمقام إبراهيم همة منهدي. Oɗo ceerno, waffa o humni maqamati maqamuuji, woni darajuuji alhuda peewal. Maqamatil huda, woni maqamatul huda ko maqamatul yaqini masalan. Min at-tawbati wa zuhdi wa tawakkuli wa tafwidi masalan. Wona wiya ko nande ɗum ɗo masalan. Maqama Ibrahima musalla nani. Woni waffa o humni maqamatil huda maqamuuji peewal. Wonde ɗiɗo sa daɗi e ɗiɗo, hankkadi nde ala ko heddi masalan nani. Ɗum woni haa jooni fa samat ɓamtodiima. Bihi e ɗiin maqamuuji. Bihi walla fa samat ɓamtodiima bihi e makko kanko ceerno. Bi maqami Ibrahima, maqama Ibrahima. Maqama baaba Ibrahima masalan. Ɓamtiima heen ko himmatu himma. Ɗum hadi junjoowo masalan. Himma mo deeƴaani masalan ko yahata tan nayi. Ɗum woni fa waffa o humni. Maqamatil huda maqamuuji peewal. Fa samat ɓamtiima, ɓamtodiima bihi e makko. Bi maqami Ibrahima, maqama Ibrahima. Oɗo maqama Ibrahima. Himmatu himme. Mun hadi dunjoowo masalan. Woni himma mo dartaaki masalan. Kore wa gada. Wa gada ila baytil matafi bu aydama. Adaha mutafan lil wuhudi summadi. Wa gada o wattini kanko ceerno. Ila baytil matafi fewde suudu wanngordu. Woni suudu Kaaba. Bu ayda caggal, bu ayda caggel. Ma adaha nde o wattini. Muɗafan ko wanngorde. Lil wufuudi wonande dente as-summadi faanditteeɗe masalan. O wanngiima suudu Kaaba masalan. Ene wayno haa jooni kanko ne o wattini ko banngeteeɗo masalan. Eyi, a faami de? E man zara zuriya masalan. Mo juuri tan juuroya e muɗum masalan. Woni hen no waɗirno toon ni. Eyi, no wanngirno toon ni. Ko noon tan haa jooni wanngira ga masalan nani. Ɗum woni wa gada o wattini. Ila baytil madafi fewde suudu wanngordu woni suudu Kaaba. Bu ayda ma adha caggal nde o wattini. Muɗafan ko o wanngorde kanko ne. Lil wufuudi wonande dente as-summadi faanditteeɗe. Dente ne ngummo, dente ceertuɗe e ngarato makko masalan. Fa gada labanul garbi minhu atilan, wa ala labanu sharqi asna manjadi. Fa gada wattindi labanu boredaaɗe al garbi hirnaange, minhu ɗo makko kanko ceerno atilan ene ɓolɗi. Boredaaɗe hirnaange woni boredaaɗe ko ɗo hen. Woni ɓolɗuɗi ɗum ko wasde waɗeede cakka. Woni ɗum ko yimɓe wasde wonde toon masalan. Sabu ko toon o wonno alaale koye makko ƴewre. Toon o wonno ɓe natti wonde toon jooni o ummiima toon ayi. Wa ala toowi. Labanu sharqi. Boredaaɗe funnaange. Asna ko ɓuri ɓamtaade manjadin tulde masalan. Ene wayno haa jooni toowi haa ɓuri ɓamtaade e tulde masalan. Firti tan ko heewde haa jooni masalan a faami de. Yimɓe toon ngoni nde wonde kabaaru o koye makko woni. Nde wonno toon nde yimɓe keewi toon. Nde arti ga nde kadi yimɓe ndewa e makko masalan. Gada wattindi labanu boredaaɗe. Al garbi hirnaange. Minhu e makko adilan ene ɓolɗi caggal nde ummi toon. Wa ala wattindi walla wa ala toowi. Labanu boredaaɗe al sharqi funnaange. Asna ene ɓuri toowde manjadin tulde masalan. Nani ɗon. Fal garbu mud fazat bihi aydin nawa. Kene ghibatin mud wuddi'at lam tahjud. Fajjudi, nani de, ɗum woni fal garbu, hirnaange, mustazat tuma nde malda, bihi e Ceerno, aydi juuɗe annawa goɗɗal, tuma nde Ceerno, ɓe malda e woɗɗeede Ceerno, fiti Ceerno ummaade ɗon, ɓe mbayi kono ka maghibatin hono no debbo birnoraaɗo, woni ɗannoraaɗo masal mo gorko mum ɗanni, mus wuddi a tuma nde wayna, lam tahjudi ɗaanaaki masal, no debbo jiɗɗo gorko muɗum, gorko mum wayni ɗum ene ɗanno ronki ɗaanaade, ko ni henne hirnaange wayi masal, nde wayni omo yaha ɗon, nden haa jooni masal ɓen ne kadi ko noon mbayi. Ɗum woni fal garbu hirna wona jooni noon masal. Beltata ko ngamat ke fal garbu. Hirnaange. Mustazat bihi tuma nde malda e makko kanko Ceerno. Aydi juuɗe annawa goɗɗal woni ɗanngal yaade. Hirnaange way kono ka maghibatin. Hono no debbo birnoraaɗo. Mo gorko mum yehi ɗanni e wayna, mus wuddi a tuma nde wayna. Lam tahjudi ɗaanaaki. Wa ka annahu muz bana jafnun bana an. Hu nawmuhu aw sayfuhu min miz'adi. E ɗum woni wa ka annahu elle kanko Ceerno. Muz bana, maana zahaba masalan. Tuma nde o yehi, nde o seeri e hirnaange o yehi, sikkata jafnun ko ñamambo gite, baana iwi, seeri anhu ga muɗum, nawmuhu ɗoyngol mum masalan. E sikkata ko ñamambo gite o iwi ɗoyngol masalan. E so gite, so ɓooyi duuraade neɗɗo, so ɓooyi waasde ɗaanaade masalan. Jooni ay haa jooni masalan, gite ɗe ngojjat, mbaadi ndi kadi ñirɓino waasa artude masalan. Ɗum mbaadi waasirta artude ndi ɗo, ko ni hen ñeeso ɗe ñirɓini ñande hen masalan. Aw sayfuhu walla ko silaama mum. Min miz'adi ittaaka e wana. Silaama so waɗaama e wana ko suturo muɗum. Kono so ittaama. E, aɗa ko ɗum wona suturo, so yaltinaama, so waɗaama e wana. So yaltinaama ne yooɗa yimɓe, kono so ɓooyi wonde bawal tan hankadi natta yooɗde yimɓe masala. Ko ni wayi, ayi. Woni wa ka annahu elle oɗo Ceerno. Muz baana, baana bi maana zahaba. Tuma nde o yehi. Sikkata jafnun ko ñamambo gite. Baana seeri woni iwi anhu ga muɗum. Nawmuhu ɗoyngol muɗum. Aw walla sayfuhu ko silaama mum. Min miz'adi ittaaka e wana masalan. Wa naharuhu muz baana laysa bi abyad. Wal laylu idh wafahu laysa bi aswadi. Wa naharuhu ñalawma, ñalawma hirnaange. Ñalawma nde o ummi hirnaange. O fayi funnaange. Ñalawma hirnaange o muz baana tuma nde o yehi. Laysa bi abyadin. Ñalawma o ranwaani, omo niɓɓiɗi ñande heen, way kono jamma ni masalan. Wal laylu jamma. Idh wafahu. Tuma nde o arti e hirnaange kanko, tuma nde o arti haa jooni masalan e funnaange. Laysa bi aswadi wonaa ko ɓawli masalan. Ene wayno ñalawma funnaange o. Ene, ñalawma hirnaange o. Ñalawma ɓawli masalan, wayno jamma ni masalan. Kono so ari ga funnaange, so ari ga. Jamma mum en o way kono ñalawma ni leeri masalan. Sitta alhaali o koye makko woni masalan. Wona, wa naharuhu ñalawma hirnaange. Muz baana tuma nde Ceerno yehi laysa bi abyadin wona ene ranwi. Ene wayno leeraani masalan. Wal laylu jamma. Jamma haa jooni hirnaange idh wafahu tuma nde Ceerno arte mum. Laysa bi aswadi wona ko ɓawli masalan. Wafa fa ashraqatil biladu wa ayna'at. Sumurul muna min kulli far'in munqidi. Ɗum woni wafa o arti kanko Ceerno. O arti hirnaange. Fa ashraqat jalbi al biladu leyɗeele masalan. Leyɗeele ɗe fof jalbi masalan. Nani de? Wa ayna'at wuyolini. Ɗum wuyolini to banque. Jamar masalan nani? Sumuru ɓesnooje almuna yalo. Ɗum wuyolini masalan. Min kulli far'in e kala catal. Munqidi piɓngal masalan. Ɓerɗe fof ɓe firtan ko ɓelɗe ɓe fof mbelti masalan. Wona ɗum o sifa ɗum ko haa mbaawa faamde heen ɗum ayi. Wafa o arti kanko Ceerno. Fa ashraqat jalbi al biladu leyɗeele. Wa ayna'at wuyolini. Sumuru ɓesnooje almuna yalo. Min kulli far'in e kala catal. Munqidi ngal ngannduɗaa ko piɓngal. Fi الضلال فلاح بدر منكدي. O wi tahtazzu. Hirnaange de ene softa. Hirnaange ene softa an tarabin ga weltaare e garal Ceerno. O waɗi misal, o wi ke muhlimi way kono niɓiɗinanaaɗo mahmahin jeerende. Fiima yeeytora الضلال majjere tan falaha feeñi badrun lewru muntadi sarooru niɓɓere. Neɗɗo so tawi omo e ladde, masalan, haa jooni ladde jeerende kadi omo weemi koye niɓɓere, o fuɗɗiima majjude. Allah waɗi lewru ummiima, o yiiti laawol, o anndi to fayi. No weltorto e immaade ɗe caɗeele, ko ni hirnaange weltori e garal Ceerno. Woni tahtazzu hirnaange hene softa. An tarabin ga weltaare. Ka muhlimi hono no niɓiɗinanaaɗo mahmahin jeerende fiima dalalu yeeytora majjude. Tan falaha feeñi badrun lewru muntadi sarooru niɓɓere. Wa taqulu ahlan bil imami wa marhaban qawla ruba lil ghaythi ba'da al mijhadi. Wa taqulu hirnaange ene wiya ko lisanul haali. Hirnaange kam alaa ɗemngal ko haal o tan. Ene wiya ahlan taare woni eskey bil imami oɗo gardiiɗo. Wa marhaban e yaajene marhaban woni konngol bismilla. Hirnaange ena haala qawla ruba, konngol tule no mbirata lil gaysi toɓo ba'dal mijhadi caggal hokkere. Aɗa anndi so ɓooyi hokkere, asamaan digiima, no leydi ndi bismorto toɓo ngo to lisaanul haali, nde won leydi ndi hafijine toɓo. O wi ko ni hirnaange bismori o ceerno. Ko nde ko wona haqiqi ko majaasi. Wa taqulu hirnaange ene wiya ahlan taare woni eskey. Bil imami oɗo gardiiɗo wa marhaban e bismillah woni yaajeende. Qawla ruba hono no konnguɗi tule no mbirata lil gaysi toɓo ba'dal mijhadi caggal hokkere. Sarahal mubashshiri bil ghulami bu'ayda ma ya'sin wa mazlumin hadimin munjadi. Hirnaange weltiima saraha weltaare el mubashshiri beltiniraaɗo. Bil ghulami ɓiɗɗo gorko bu'ayda ma ya'sin caggal nde fifti. Fiftinooɗo ɓesngu. So tawi dañi ɓiɗɗo kadi ko gorko no weltorto ni nde wonde njorto ko toon ɓuri mawnude. O wi ko ni weli welamma hirnaange. Wa mazlumin walla neɗɗo tooñanooɗo hadimin hela woni fiya. Munjadi walla. Neɗɗo so tawi tooñaama fiyaama. So tawi goɗɗo ari heɓɓitiima fii tooñnooɗo mo fiinooɗo mo no weltorto ni. O wi ko ni woni welamma hirnaange. Fariha, fariha noon ne momta. Hirnaange weltiima faraha weltaare. El mubashshari o waɗi ko mubashshiri. Kono ɓurno wonde afsah ko mubashshari. Beltiniraaɗo bil ghulami haa jooni ɓiɗɗo gorko bu'ayda ma ya'sin caggal nde fifti. Wa mazlumin walla tooñanooɗo hadimin hela woni fiya munjadi haa jooni walla woni faaba. Falyahnihi hajjun wa hajjun ashraqa fi ufqi majdin qad banahu mushayyadi. Falyahnihi yo ne wano o ceerno yo fanndin. Hajjun hajju garwano wa hajjun e hajju ɗimmo ashraqa jalbuɗi ɗiɗi. Fi ufqi e joogdu majdin teddungal qad banahu ama mahingo ngal teddungal mushayyadi ene ɓamtana maayi. Falyahnihi yo ne wano mo woni yo fanndin. Hajjun hajju garwano wa hajjun e hajju ɗimmo. Qad ashraqa jalbuɗi ɗiɗi fi ufqi e joogdu majdin teddungal qad banahu ama mahingal teddungal firti kamo golli ɗum. Mushayyadi ene ɓamta maayi. Wa ma'abuhu kashamsi tatla'u ba'dama hujibat bi nurin sati'in mutajaddidi. Wa ma'abuhu gartal ceerno o to bannge hirnaange. Sifa mum o wi kashamsi ko hono no naange tatla'u ene ƴellito. Ummo ba'dama hujibat caggal nde wirna. Bi nurin ƴellito ɗo e annoora sati'in ɓamtiiɗo mutajaddidi kesɗiɗɗo. So tawi naange nannganooma, so ɗalaama, masalan, tawa kadi fodde ko nannga ko, annoora cuuɗinooɗo ene feeñdi heen. O wi ɗum no wayata laaɓtude e yooɗde, ko ni woni sifa garal makko. Wa ma'abuhu gartal oɗo ceerno. Kashamsi ko hono no sifa naange tatla'u ƴellito woni feeña. Ba'dama hujibat caggal nde wirnira bi nurin ƴellito ɗo e annoora. Sati'in ɓamtiiɗo mutajaddidi kesɗiɗɗo. Walyahnina bi liqa'ihi mahfudatan sahatuhu naylul amani rughadi. Walyahnina yo ne wano en bi liqa'ihi hawrude o ceerno woni jaɓɓaade mo. Tawa noon mahfudatan ene reena sahatuhu dingire makko woni hurumaaji makko. Mahfudatan sahatuhu. Newano en noon naylu heɓde al amani. Ɗin ma ngoɗellaaji ar rughadi derɗaaji. Ismul kitabi, ɗum woni innde deftere nde. Naylul amani. Woni walyahnina yo newano on bi liqa'ihi hawrude oɗo ceerno. Ayde mahfudatan tawa ene reena sahatuhu dingire makko woni hurumaaji. Ayi naylu. Yahnina noon naylu newano en heɓde al amani ngoɗellaaji ar rughadi derɗaaji. Ya hirza kulli muwa'ilin wa ghayatha kulli mu'immilin wa siraja kulli mubellidi. O wi ya hirza e maɗa ndenka. Kulli muwa'ilin kala ƴoñiɗo woni moliɗo. Ayi wa ghayatha faabo kulli mu'immilin kala jortiɗo. Wa siraja e maɗa lampa kulli mubellidi kala neɗɗo muddo mo nonata ganda. Woni ya hirza e maɗa ndenka kulli muwa'ilin kala ƴoñiɗo woni moliɗo. Wa ghayatha faabo kulli mu'immilin mo ganduɗa ko kala jortiɗo ɗaminiɗo. Wa siraja lampa kulli mubellidi kala muddo. Da'im mujtadi. O wi an ceerno wafatka ari e ma bikrun. Mbomri. Oɗo bikru noon ko bintu fikrin, ko ɓii miijo. Ndeke ko isti'ara, won anduno e bikru. Faami ko neɗɗo kono o wi bikru o ko bintu fikrin, ɓii miijo, firti ko haa jooni ganndal haqqilleyankewal. Miijo noon saadirin ngo ngannduɗaa ko weemngo, wonaa weemtungo. Tujla ene feññine haa jooni bikru o. Faami ko deftere nde mbimi. Tujla e ngo feññine hayaan sabi gacce bi rida'in e gude mujtadi goobaaɗe. Woni gude goobaaɗe o faami heen ko binndi ɓaleeji. Aɗa anndi faandaare makko e deftere nde ko feññinde finnde makko hakkunde makko e ceerno. Woni wa fatta areema aan ceerno bikrun mboomi. Woni afre bintu fikrin kono ko ɓii miijo noon. Miijo saadirin weemngo. Ayiide tujla ene feññine hayaan sabi gacce fi rida'in e gude mujtadi goobaaɗi woni binndi ɓale. Bal ansu ajfamu sanina taluffuhum huju riyahi ila irtirami ruffadi. O wi bal ɗaccuni ko ari ko wona hay bikru. Ansu ko ŋeƴoowo woni njaccotoowo e gelooɗi. Ajfa foojba mustanina yimɓe hokkaaɓe, yimɓe wonduɓe e hokkere. No jawdi no fooɗirta o wi ko baan ngelooba ari woni misal deftere. Taluffuhum ene dulfooba woni ene weɗaɓa. Huuju bikkooji arriyahi keneeli ila irtirami fewde haa jooni haarayteeɓe woni tedduɓe. Ar-ruffadi rokko. Ene faye ɓen ɗon aɗa anndi so tawi huunde ene hoye leydi, so tawi henndu waɗi kadi e leyɗeele ko ko yawti. O wi ko noon woni misal. Fayde e leydi nde ko wasde fayodinde binndi. Bal ɗaccu ansu ko ŋeƴoowo e gelooɗi woni njaccotoowo. Ajfa foojba mustanina hokkaaɓe yimɓe wonduɓe e hokkere. Taluffuhum ene dulfooba woni yaccinaba huuju bikkooji arriyahi keneeli. Ene tiiɗiniɓe ila irtirami fewde e tedduɓe ar-ruffadi rokkoɓe woni haaraytireeɓe. Ghudiyat bi raqsil abharayni wa amjadat bil udi wal ya'didi kullal min jadi. O wi ghudiyat haba durnira, walla ghudiyat eba wurnira bi raqsi newi ɗum woni ko waggiɗi. Al abharayni kuɗi ne mbiye abharayni. Ko kuɗi baggi abharayni ɗum woni ko boduri. Aɗa anndi kuɗol noon baggol, ɗum faynata daaba, wontata tan ko ndiyam e nder reedu daaba. Nani? O wi masalan wa amjadat heɓa duri bil udi kuɗi ene mbiye ni haɓe mbiya ɗum masalan tuppere. Wal ya'didi e kuɗi ene mbiye ni ɓe mbiya balamaaji, aɗa anndi tuppere ko ko jeeyi balamaaji to waalo. Kullal min jadi kala ɗum woɗɗi kuɗi kadi wona masalan so wona ko ñawni daaba. Heewaani naftude ɗum ko fayde. O wi ghudiyat aba wurnira kam baba ngelooba sifaaba. Bi raqsi e ko waggiɗi al abharayni ɗiɗo kuɗi. Wa amjadat baduri bil udi kuɗol ene wiye id woni tuppere. Wal ya'didi e kuɗol ne wiye ya'did to bannge waalo balamaaji kullal min jadi kala durngol. Sabaqat ilayka ma'a zalami bawasir al ghirbani bayna mushayyi'in wa mugharridi. O wi sabaqat ba aditina ilayka fewde ma. Eɓe ari noon ma'a zalami wondude e niɓe. Ba ardi koye niɓɓere kadi. Eɓe huudi bakarat bawasir, mi illa sabaqat. Eɓe huudi bawasir kuuɗoɓe. Al ghirbani ɗin ma jeeyuuji. Bayna mushayyi'in hakkunde juri duusoowo. Yahoowo haa juuta arta ɗo mugharridi e dootinoowo naataaji. Koye ɗum ba yaabi kam ba ngelooba ba. Woni sabaqat ilayka ba aditina fewde e maaɗa. Eɓe huudino ma'a zalami wondude e niɓe. Bawasira. Eɓe huudi bawasira haa jooni kuuɗogol al ghirbani ɗin ma jeeyuuji. Jeyi noon bayna mushayyi'in hakkunde duusoowo woni jahoowo haa woɗɗa arta. Wa mugharridi e dootinoowo naataaji. Wa tajashamat akhbara aqtarin mata atra biha tayful khayali yuhayyaj. O wi wa tajashamat aba fawni kam baba ngelooba. Akhbara ngoƴaaji aqtarin banngeeji, walla aqtara aqtarin banngeeji baɗɗi ngoɗa. Aqtara aqtarin ngoƴaaji keeɗɗi e banngeeji, banngeeji baɗɗi ngoɗa. Ɗin banngeeji ngoƴa mum mata asra. Tuma nde roɗi woni yaari jamma biha e majji tayfu khaya arwan al khayali khayal. Hay soko khayalo ɗum woni koyɗol. Woni e majji hayyeji hulɓe. Ko mubala. Koyɗol walla miijo. Alaa hunde, alaa haqqille walla alaa ruuhu saka suuta walla huunde. O wi ɗiɗo banngeeji no kulɓinoyi hay soko famide ko koyɗol rewi heen, koyɗol ngol hulɓini. Woni wata jashamat eɓe fawnino, koɓe rewi ɗo e fawnaade akhbara ko ngoƴaaji aqtarin banngeeji. Ko banngeeji baɗɗi ngoɗe ɗi ngannduɗaa mata asra tuma nde yaari jam. Biha e ɗin banngeeji tayfu arwande al khayali fayalo woni mbeelu koyɗo. Yo hayye ɗi mbeelu ngu hulɓini. كل ما علم دوين النشم لا يسمو إليه الطرف بعدا من جد. O wi eɓe rewi noon من كل ما علم kala dow haayre tow. Ma o ko zaid من كل علم. من كل ما علم e dow kala haayre townde. Ende toowi, ende toowi دوين gaayel النجم koode. Won ko tafsir ɗum ko seeɗa hannde manki yettaade ko. Ndee ɗo haayre e toowi ni. Ko toon nde lobbaade. O wi لا يسمو, ɓamtotaako إليه feewde e tooweeni nde haayre الطرف laaɗ. بعدا من جد caggal si hay sa nabbi e toowi a woni e hoynaade. A yiyata sommen mayre ko toon, toon bari. من كل ما علم e kala ndeen ma haayre ɓamti. Ene ɓamti دوين gaayel النجم koode. لا يسمو إليه ɓamtotaako feewde e ndeen haayre yiyata ceɓɓe ɗum الطرف laaɗ بعدا من جد caggal ngabbugol e kuwe. Nayi. وسنوفة قد فاضت الأديان لا تهدي منايرها وخا من جنجد. O wi وسنوفة ko ɗum ladde jeerende. قد فاضت yuurtinde woni yaajde الأديان jeworɗe woni banngeeji. Ladde nde ene yaaji diiwaan mum. Kadi ndeen ladde ni e hulɓinaade e faytinaade. لا تهدي feewnata منايرها maaleeji mayre. O wi maaleeji mayre feewnata. Ɗum ko nde alaa maande ni saka feew. Alaa ko aɗa teskora, aɗa anndi ladde. Teskortee ko waande en, haayre en, paamen sa rewi ɗo, sa yettii teskora. Kono alaa maande tan fof nan. لا تهدي مناير. وخل e bolol جنجد dewngol e sa. Aɗa anndi laawol e haayre. Kelo battinta ɗum, saka nganndaa ɗo rewanooma, annen yaa rew ɗo. Walla saɗa arta nganndaa ko ɗo ndewnoomi, yo mi reftu ɗo. Ɗum woni haala. وسنوفة o wi eɓe e ladde jeerende. قد فاضت yuurtinde woni yaajde الأديان jeworɗe. Itti tan ko yaajde bannge. O wi ndeen ladde noon لا تهدي feewnata منايرها maaleeji mayre ko nde alaa maande ni saka maande nde hollu ma. وخل e bolol جنجد dewngol e sa. قوة صدر الخليط المفغد. O wi ndee ɗo ladde ndi o sifotoo. مشمولة ko ladde wifeteende henndu shamal. Henndu rewo ene wifa e mayre. مجنوبة e henndu januuba. Henndu haa jooni bannge worgo kadi ene wifa e mayre. مصبوة wifoore henndu saba woni funnaange مدبورة. Ene wifa kadi henndu dobuura woni henndu hirnaange. Ɗii ɗoo keneeli fof ene mbifta صدر ɗo wecco الخليط jillodiiɗo المضغد. Mo ngannduɗaa ko ngabboowo woni jahoowo. Aɗa anndi ɗii ɗoo keneeli kam, ɗi mbaawaa ardude e nokku gooto, ɗum ko kinaaya e تباعد الأماكن, woɗɗondirde nokkuuji. Sibu ɗo henndu saba wifata ɗo, dabuura waawaa arde. Funnaange so ari tan, hirnaange arata. So wonaa noon nokkuuji ɗi goɗɗondira goɗɗal pantungal, haa ooga bannge ko saba tan woni toon, ooga ko dabuura, ene waawi wonde. Walla shamal e januuba. Ya renda haa so wonaa woɗɗa haa panta, tawa ooga bannge ko henndu shamal tan, oo to ko januuba, ene waawi wonde. Ɗum ko kinaaya e تباعد الأماكن. Ladde ndi o sifotoo nde ko nii wayi yaajde. Ko wino a faami قد فاضت الأديان. Woni مشمولة ladde wifoore henndu shamala woni ndu rewo. مجنوبة e ndu wifa kadi henndu januuba woni ndu worgo. مصبوة henndu saba kadi ene wifa henndu funnaange مدبورة. Henndu dabuura henndu hirnaange ene wifa e mayre. Ɗii ɗoo keneeli fof eɗi mbifa صدر ɗo wecco. الخليط woni arwane. Fa wecco الخليط jillodiiɗo woni jotondiriiɗo المصعد mo ngannduɗaa ko ƴeeŋoowo woni jahoowo. وخلالها عليا صفاتك والحلى فأتت بهيجة كاهل ومقلد. O wi وخلالها, cinkal baaɗo ngelooba sifora aba deftere. E عليا ko toowɗi صفاتك sifaaji ma aan Ceerno. والحلى, ko noon ne kadi haa jooni e cuɗaaji. Cinkal majji haa jooni ko عليا صفاتك والحلى e cuɗaaji. فأتت wadde ngelooba ba ari بهيجة. Kaba yooɗba كاهل baluwal. A yii de masalan woni ƴonngo ngo. ومقلد e medorde woni daande nde ɗo takka watte ɗo. وخلالها haa jooni cinkal majji. Cinkal ngelooba ba woni deftere عليا ko toowɗi صفاتك sifaaji maaɗa والحلى e cuɗaaji. فأتت ba ari بهيجة kaba yooɗba كاهل baluwal ومقلد e medorde. ترجو قبولك والأمان لمشعر بذنوبه مثل الهدي مقلد. O wi ترجو aba joorti قبولك jaɓgol maaɗa. والأمان ba joortaniima hoolaare لمشعر wonande neɗɗo coɗɗo woni tinɗo bi dhunubihi bakkatuuji mum. Omo wayi mithla yeru alhadiyi, hadiya muqallidi baɗanaaɗo kalaaɗo. Aɗa anndi hadiya so medinaama puɗi leydi e daande he ene jogori naweede Kaaba hankanti on kandi. O wi kanko ne ko ni woni bakkaaɗo battine makko. Tarju, eɓa joorti kam ba ba ngelooba. Ko kinaaya e deftere nde qabulaka jaɓgol maaɗa aan oɗo ceerno. Wal amaana, eɓa joorti hoolaare li mush'irin, wonande neɗɗo cooɗo woni kanko. Li mush'irin, neɗɗo cooɗo woni tintuɗo bi dhunubihi bakkatuuji mum. Omo wayi mithlal hadiyi no yeru hadiya muqallidi baɗaaɗo qalaadatu woni medinaaɗo e daande mum. Nani? Wajilin lima iktasabat yadahu mushfiqin. Khajilin min as-satri al-musawwadi mufridi. O wi wajilin hawo huli. Lima iktasabat sabi ko faggiti yadahu juuɗe makko e bakkatuuji. Mushfiqin ko fantuɗo e kulol. Khajilin ambo herside min as-satri e bindi al-musawwadi ɓawlinaaɗi. O wi ko bindi ɓawlinaaɗi ɗum ko zamu bindi bakka. Mi bindol bakkaat ɓawlan, bindol baraaji ran noon kono ko gootum. Bindol ko bindol tan. Mufridi ɗi ngannduɗaa ko kersinooji joom. Wajilin hamo huli lima iktasabat sabi ko faggi yadahu juuɗe makko. Mushfiqin ko fantiniiɗo e kulol. Khajilin kono kadi ko kersuɗo min as-satri e bindi al-musawwadi ɓawlinaaɗi mufridi kersinooji. Ghaliqin bi aghlaqi taba'i'i dhahruhu wa rihanuhu in lam tudawi wa taftadi. O wi ghaliqin ene yooli walla ene soki. Bi aghlaqi e cokale at-taba'i'i rewammeeji. Woni tabi'a ko haqqe neɗɗo e dow neɗɗo. Haqqe neɗɗo e hakkunde mum e Allah ɗum ko zanbu, wona ɗum ko tabi'a. Ene ghaliqin ene soki bi aghlaqi e cokale at-taba'i'i rewammeeji woni haqqeeji. Dhahruhu keeci makko wa rihanuhu e jukunde makko. In lam tudawi woni golle ɗe. Ndewe Allah neɗɗo woni jukunde mum. In lam tudawi so safraaki wa taftadi o sotti. So safraaki e ɗiɗo mbaɗi o sotti e ɗum. Hankanti ko soki. O alaa moƴƴi, o alaa hay ɗum. Woni ghaliqin ene soki bi aghlaqi e cokale at-taba'i rewammeeji woni haqqeeji janani. Dhahruhu keeci makko wa rihanuhu e jukunde makko woni dewe makko Allah. In lam tudawi so tawi o safraaki wa taftadi o sotti. Yarju saadata wal wusula ila al ula. Lawla wujuduka fi zamani al ab'adi. Yarju amo joorto as-saadata malal wal wusula e yettaade ila al ula fewde towe. Woni martabuuji alliyankooji dowroy. Lawla wujuduka honno wona goodal ma aan ceerno. Fi zamani al ab'adi e o zamanu goɗɗinaaɗo moƴƴere. La yarju dhaka. O joortotaako ɗum woni jawaabu lawla o. La yarju ne mum tawi. Kono wonano aɗa woodi, o joortotaako ɗum. Woni yarju saadata amo joorti malal wal wusula e yettaade ilal ula fewde towe. Lawla wujuduka honno wona goodal ma fi zamani al ab'adi e zamanu goɗɗinaaɗo moƴƴere. E jawaabu lawla noon ko la yarju dhaka o joortotonoo ko ɗum. Mutamanniyan sha'wa alladhina tawassadu kabida as-sama'i ala mashiyyi al-akbari. Mutamanniyan amo wooɗa woni omo yiɗi. Sha'wa lefu woni geɗal. Alladhina ɓen tawassadu hakindiiɓe kabida as-sama'i ɗo heeñere asama. Ɓe ngannduɗaa martaba mumen ene nawi ɗumen haa toon. Omo yiɗi dañde ko ɓe daññoo ko. Kono noon yamshi ala mashi, yamshi woni hoddira. Omo yaha ala mashi yaadu al akbadi tongal. Yaadu tongaaɗo yawata. Firti ko o alaa himme, o alaa golle. Te ko ɓee fof daññoo ko gollunooɓe himmirnooɓe ɓe dañi fof omo yiɗi dañde ɗum. Hawni? Mutamanniyan ambo wooɗa woni omo yiɗi. Sha'wa lefu woni geɗal alladhina ɓen tawassadu hakindiiɓe. Ɓe ngannduɗaa njehi haa keɓi hakkunde haa jooni kabidi sama'i heeñere asamaan woni martaba mumen nawi ɗumen toon. Ko huunde ma'nawiyankoore wonata hissiyankoore. Omo yaha noon ala mashi yaadu al akbadi tongal. وعزيمة رضيت وقلب للبطالة مفند. O wi wa bi fikratin e miijo. A yiide meflulatin loppaango ko kinaaya ngo wuuraani. Miijo ngo semmbaani, so huunde loppaama heewi ko maayde. O waɗi miijo ngo noon e lo'ore nde ko hono no ko loppa. Wa azimatin e pellital ngal ngannduɗaa radiyat ko jaasngal. Pellital ngal ko jaasngal, ngal fellitanaani ko goongɗi e ko moƴƴi ko belaaɗe tan ngal fellitani. Wa qalbin e ɓernde mukhlidi saasnaande woni yinnaande. Lil bitalati meere seeɗa. Ɓernde nde ngannduɗaa woni e mum tan ko belaaɗe. Woni wa bi fikratin, wondude e miijo, maslulatin, loppaango, wa azimatin, e pellital, radiyat, jaasngal, wa qalbin, e ɓernde, mukhlidi, saasande, woni jarribaande, lil bitalati, meereteeɗe. Wa yarumu safwal wirdi, wa huwa mukaddirun bi hawahu haythu safa li kulli mugharridi. Wa yarumu, omo ɗaɓɓa, safwal wirdi, ko laaɓi e jolirde woni tufnde. Wa huwa, kanko kono, mukaddirun, hamo wuddiɗiniri, bi hawahu, gilli makko. Haythu safa, ɗokkuɗo laaɓani, li kulli mugharridi, kala mo ene dortina e innude Allah. Innooɓe Allah fof ene laɓɓini, kanko noon, masalan, to makko laaɓaani. Woni wa yarumu, omo ɗaɓɓa, safwal wirdi, ko laaɓi e tufnde. Wa huwa, kanko, mukaddirun, hamo wuddiɗiniri, bi hawahu, gilli makko. Gilli ɗi ngoongɗaani, ɗi laaɓaani. O wi ɗum noon, omo wuddiɗini, bi haythu safa, nokkuɗo laaɓani, li kulli mugharridi, kala mo ene dortina e innude Allah. Wa yarumu sa'yan wa huwa 'anin muthaqin bi hududihi rawma tarihi al-aq'adi. Wa yarumu, omo ɗaɓɓa, sa'yan, yaadu. Wa huwa, kanko, 'anin, ko dahaaɗo, muthaqin, tonngaaɗo. Omo dahira, o tonngira, bi hududihi, geɗe makko jaasɗe, sifaaji bonɗi. O yarumu noon, rawma. Omo ɗaɓɓa ɗaɓɓugol at-tarihi, ko liɓa, al-aq'adi, tonnga. Aɗa anndi so tawi huunde liɓaama kadi wattaama heen tonngeede, hankadi yaadu mum newaade. Kanko ne ko nii woni sifa o. Wa yarumu, omo ɗaɓɓa, sa'yan, yaadu. Wa huwa, kanko, 'anin, ko dahaaɗo, muthaqin, tonngaaɗo. Dahi mo, tonngi mo noon, bi hududihi, ko geɗe makko jaasɗe woni sifaaji ñiŋaaɗi. Rawma, ɗaɓɓugol, at-tarihi, ko liɓa, al-aq'adi, kadi tonnga. Fa idha aqadta lahu jiwaraka lam yakhaf min mubriqin abadan wala min mur'idi. Kono tan ɗum fof e waade noon, fa idha aqadta lahu, sa fiɓanii mo aan ceerno, woni sa jaɓanii mo jiwaraka, moolgu maaɗa. Sa jaɓii haa jooni, masalan, wonde garanti makko, lam yakhaf, o hulataa, min mubriqin, ko ene majna e seyɗaane, abadan, haa abada, wala min mur'idi, wonaa ko ene digna woni sinñi. Alaa fof ko huli e ɗum so tawii aɗa jaɓi wonande. Fa idha aqadta lahu, sa fiɓanii mo jiwaraka, moolgu maaɗa, lam yakhaf, o hulataa, min mubriqin, majnoowo e seyɗaneeji, ay abadan, haa abada, wala min mur'idi, kadi wonaa dignoowo woni ciññinoowo. Fa idha jazabta bi dab'ihi fa aqamtahu lam yahtabil bi musaffidin wa musharridi. Fa idha jazabta, so tawii a footti, bi dab'ihi, seemde makko, fa aqamtahu, pooccuɗaa seemde nde. Pooccuɗaa, pooccuɗaa. Lam yahtabil, o hulataa, bi musaffidin, tonngoowo e seyɗaneeji, mo ene tonnga neɗɗo, wa musharridi, e poñnoowo woni diɗɗoowo. Fof hankanti o hulataa. Fa idha jazabta, so tawii a footti, bi dab'ihi, seemde makko kanko oɗo, fa aqamtahu, pooccuɗaa nde. Lam yahtabil, o hulataa, bi musaffidin, tonngoowo e seyɗaneeji, wa musharridi, walla poñnoowo woni diɗɗoowo. Innal karima wa anta dhaka mu'ammalu li fikaki mafqudin wa ghunyati musfidi. Innal karima, no tedduɗo, wa anta, aan ceerno, dhaka woni karim, aan woni on, mu'ammalun, joortanaaɗo, li fikaki, hoɓɓitde, woni worsitande, mafqudin, tonngaaɗo, ittande ɗum tonngi mum. Wa ghunyati, ko aan woni janngal, woni dañal, musfidi, dokkiniiɗo, woni ɗaɓɓu. Innal karima, no tedduɗo, wa anta, aan ceerno, dhaka, aan woni on karimu. Mu'ammalun, anta kadi mu'ammalun. Lahu khabarayn. O wi anta mu'ammalun, ko aan woni joortanaaɗo, li fikaki, hoɓɓitde, woni worsitande, to mafqudin, tonngaaɗo. Wa ghunyati, janngal, woni dañal, musfidi, dokkini. Ila kutubi ya'tadi. Noon de. O wi, faslam, his aan ceerno. Li dahrin, wonande aduna, kunta, mo laatiɗaa, shamsa, ka naange, nahaarihi, ñalawma mum. Aduna mo ngannduɗaa ko aan woni naange ñalawma mum, no naange feeñiri e no faayodiniri e ñalawma ni, ko ni mbaɗaa e aduna. Wal badra, ka lewru, fiihi, e jamma aduna. Lewru ndu ngannduɗaa, bila kusufin, ko aldaa e muɗgol, ya'tadi, ne jaggita. Lewru ndu ngannduɗaa, ene wayno, masalan, jaggetaake. Nani? Ɗum woni faslam, haa jooni, his, li dahrin, wonande aduna. Kunta, mo laatiɗaa, shamsa nahaarihi, ka naange ñalawma mum. Wal badra ka lewru fiihi e jamma mum bila kusufin ko alda e mutgol ya'tadingol ene jaggita woni hepto. Wa li ummatin takhidatka hisnan haythuma fazi'at wa ghaythan haythuma lam ta'hadi. O wi yo his wa li ummatin dental. Ummatu oɗo ko bi ma'na al jama'a. Dental takhidatka jogitingal ma hisnan ka sange. Haythuma fazi'at nokku ɗo ngal jengi. So ɓe kuli ko an woni sange maɓɓe. Woni nden ka. Wa ghaythan ka toɓo. Haythuma lam ta'hadi nokku ɗo wowani. So hokkere waɗi kadi mbaɗa e maɓɓe kono toɓo waye hokkere. Woni wa li ummatin yo his kadi ha joni dental. Takhidatka jogitingal ma hisnan ka sange haythuma fazi'at. Nokku ɗo dental jengi. Wa ghaythan ɓe jogitima kadi ka toɓo haythuma lam ta'hadi nokku ɗo wowani. In yashtaku khaddan takum min dunihi aw yartaju uzma ragha'ibi tus'idi. In yashtaku so ɓe ngullitima kamɓe on ummatu. Ngal dental so ɓe ngullitima khaddan caɗele. Takun laatoɗa min dunihi ga caɗele kedanaɓe e ɗum. Aw yartaju walla so ɓe njortima uzma mawɗi arragha'ibi derɗale. Tus'idi malna woni mballa. Ɗum woni ene wayno bindol ngol ko tafsir ko adi ko. Woni in yashtaku so tawi ɓe ngullitima kamɓe ngal dental. Khadban caɗele adunayankoje takun laatoɗa min dunihi ga caɗele kedanaɓe e ɗum. Ɗum woni faami hisnan haythuma fazi'at o. Aw yartaju walla so ɓe njortima uzma mawɗi arragha'ibi derɗe. Tus'idi malna ɗum woni wa ghaythan haythuma lam ta'hadi. Sa'idat bi ghurratika al-layali was-samat wa man intama li dhawi as-sa'adati yas'adi. O wi sa'idat maldama bi ghurratika e buulol maɗa woni ngabdi ma. Al-layali jammaji. Mbiya was-samat kadi was-samati al-layali ndutta. Ko noon ne ɓamtorima jammaji fo bi ghurratika sabi buulol ma. Ene wayno ngabdi maɗa malni jammaji ɗi masala. Wa man intama, o wi kono tan mbo askitini li dhawi as-sa'adati wonande jamen maleede yas'adi male. Sa yi jammaji ɗi malama, ko nde wonde aɗa e nder majji. Sa'idat maldama bi ghurratika buulol ma woni ngabdi. Al-layali ɗin jammaji was-samati al-layali. Ɓamtorima jammaji fo bi ghurratika sabi buulol ma. Wa man intama mbo askitini li dhawi as-sa'adati wonande jomen maleede yas'adi male. رب العالمين.